musidɓe tedduɓe onon heɗotoɓe gueɗo leñol onon e jaam. hande ko ɗiɗi jugo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas guiɗo mon guiɗo leñol dollirɗon Demba Sow. musidɓe tedduɓe en gari filde yimre ɗe ganduɗa pirduɗen ɗum ko metti caggal nde député Adama Samba Dadi Sow yani guiɗuɗen nde windande beele filde nde yimre. bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen kewi wiide wonde yimɓe jottata neɗɗo tan ko caggal nde o maayi. wonno heewi fuɗɗi gollade kono haaɗo hakkude ɗo no ceerno men Bassirou Amadou Tidiane Ba heewiide tawi wongo ɗo won paandale goɗɗe gonnoɗe nder hen. nden noon fulɓe ina kaala ɓe mbi mo hirani mayɓe ɓurata ko ɗum. wadde noon Adama Samba Dadi ko golluno golle ɗe timmi o golli o bonnani ha ñande o sudda leppi leydi wadde ma leydi suddumo leppu teddugal. o ñembi ɓen gollunoɓe eɓe o limtuno inde munen o wi wondema o yanto e munen wadde hande ɗum ko mbi o yante mabɓe o suddima leppi leydi yo leydi suddumo leppi teddugal. kono tan e nder hirjinoji makko e nder haalaluji makko e nder darde nde o darino jombani tan koma kalten ɗum wasata wonɓe tinani tina ɗum wonɓe gandano ganda ɗum. wona wonde en gandaɗo wona wonde en bawɗo ala ko wonde en tan jiɗɗo kono yidde nde o yiɗno nde wonno Allah feccimo yidde tawi omo jogui bawal mum. Allah feccimi yidde tawi mbe ala bawal mum. ko ɗum waɗi kanko kala ɗo jingui lafta nde wonno ko jontaɗo kala ɗo o dari leñol kala yiido hen hoore muɗum. wadde noon so dari may nder assemblé dendagal leñol yiido hen hoore mum kala ɗo fulɓe kaɓano en jii hen walla ɗo fulɓe mbaɗano ene keeɓi ɗo moolino ngam yettinde ɗum lamɓe ngam yettinde ɗum lamɗo. nde wonno o lamanaki hoore makko o anditi ko o lamani ko leñol makko. nde wonno ɗum darde ɗum itti ɗum tan ko jila e dandade makko wadde ko nden darde tan ɗo dari andude wonde ɗemgal leñol so wuuri leñol wuuri so ɗemgal maayi ko ɗum tan wonno hirjinoji makko. wadde noon winduɗen ndeɗo windande mbiɗen nde Adama Samba Dadi Sow. mbiɗen e nde windande Adama Samba Dadi Sow jambar leñol lelima hoppidimi e gonɗi jalal yani ko ɗum nde haɗimi hande kadi ɗoyɗi ko ñande 30 e goɓo jukku hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas pindumi e ɗi gonɗi. pinmi beete jiimi natal ngal wimi Adama Samba Dadi suddima leppi leydi ko ɗo ɓernde am hecciɗi ha gonɗi am jani e leydi. ngullumi wullango dande am heeɗa ha wuddu leydi. mi wayrani Adama Samba Dadi ngowka walla jeyɗede min leydi. ala ko golle leñol ɗe daraninomi ko golli ɗe haade tacci keeri leydi. hande noon ina yonti mi haalda e ndi leydi. min ɓooyi asde aññeje yontaɓe e ma kono hande wonde hen min ɓeydi. ko ɗum waɗi hande kala jiɗɗo leñol yannini e ma gonɗi. yo ɗi gonɗi gonande ɓuuɓol ɓuuɓana Adama Samba Dadi e nder ndi golli. ngol ɓuuɓol ɓuuɓana Adama Samba Dadi ha e nder alijannaji. keɗuɗe mi simtana on cimtol o gorko gendiyanke député Adama Samba Dadi Sow ko lamɗo gendiyanke ko député jarowo keddam ko député ɗemɗiyanke e nder suudu sarɗiji o lamani fulɓe o woni ɗon pulariyanke. kala pullo toñaɗo o daro o jinga yo gonga haale woto pullo lanke. Adama Samba Dadi Sow yiddema leñol min keɗaki ɗum tan e haala ma. ala min cetti ɗum ko e golle ma. wadde banque aynaɓe ina jeeya e peeje ma. yo pullo e pular wuuro ko ɗum tan wonno golle ma. kala gollonowo leñol woto yejjite ɗum ina jeeya e hirjinoji ma. wadde ko golluɗa wona ko miɗen jejjita ɗum caggal ma.
mamin bindu defte min binda hen inde ma min kalta hen ko golluɗa min ciina yoga e peeje ma daroɗen woto en cayrede ɗemgal ɗum ene jeeya e hirjinoji ma gurdam ma fof ko gollanade ɗemgal leñol ma enen kala ndenden kettoɗen wasiyaji ɗi mbasinoɗa leñol ma. mi wi on wadde onon jogiiɓe leñol ngol onon alɗuɓe leñol ngol on mahi jumaji jamaji e galleji mbadde hen wadde téléji e radio ji kaalen hen ɗemgal men kolliren hen sernaɓe men nalankoɓe men e jandiyankoɓe meɗen gurnen hen koɗki men donaɗi men e gowaɗi meɗen gande kat ɗemɗe koko ñamadir gande kat cukalel haaloyde koko nannateno gande kat cukalel ñemboyde koko hollateno ede kala ko yiyetake nanetake ronetake wattindat majja maaya natta wadde jogiiɓe balle min salade saynirede ɗemgal woten gondi puccal e juggal yo Allah wurnugal ɗemgal nusko usta kala ettotoɗo saynude ngal yo Allah wurnugal ɗemgal usta nusko kala nanogal jeebiɗe ngal minen député ji gonɗi ɗi assemblée nationale nanoɓe pularde waɗi ballal moon monsieur le ministre ɗum jinnomi haalandema mi wiya Racine Talla wonde ko ɗum min jiiɗi ko walla min ko walla ɗemgal ngal jofremi haalanma noon ko wone programme de télé mba jinmin ndenduɗen ko welani min ñalawma o waɗi ujunere e temedde 4 e capanɗe 4 minutes yontere nde waɗi ujunnaji 10 e capanɗe 6 minutes hitande nde waɗi ujunnaji temedde 5 e ujunnaji 25 e temedde 6 minutes a yiyata nanata hen koɗo saydalare a yiyata nanata hen ñaño bojal aynaɓe a yiyata nanata hen kaalowo histoire Samba Guila Jeegi walla waaɓe na mum ede kala ko yiyetake nanetake ronetake wattindat majja maaya nat welani min saabu sayna monsieur le premier ministre an de heyni so gouvernement soble vertu mbiɗa yinno gonca ko woñi haɗe ɗemɗe mbaɗaɗe codifié ɗum waɗa e journal men ɗum waɗa e constitution men titre premier article premier deuxième alinéa haɓe mbatta wadde leur journaux les samedi et les dimanche wadde tous les jours tawata subaka e keke informer c'est éduquer informer c'est conscientiser informer c'est inculquer wadde être informé c'est comprendre le monde monsieur le premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne tawde gouvernement ma ko ballo balleɗeɗen ɗe ɗeɗaɗi cali min honorable député Adama Sow de mimmi ede ballal gouvernement ma mi tombima min député Adama Sow de min député Diaraw teddam de mi ummima ede ballal guiɗam président Macky Sall mi tijjima yo Allah o suddu en lebbi leydi teddungal ñande dimanche taw en cayani je vous remercie. Honorable député monsieur Ousmane Sonko mi salminima calminali ɓurɗi teddude e calminali l'islam. Honorable député Ousmane Sonko nuyinala nuyo ko gën a tedd ndax li nga doon. Savez-vous qu'il n'y a rien de plus beau, de plus exaltant que de pouvoir parler sa langue maternelle pour la pérenniser? Savez-vous qu'il n'y a rien de plus honteux, de plus ridicule que de perdre son héritage culturel, que seule la langue pouvait pérenniser et véhiculer? De 1959 à nos jours, tous les dirigeants de notre pays sont convaincus de l'intangibilité, de l'inviolabilité de l'article 1er de notre Constitution. Je cite: la République du Sénégal est laïque, démocratique et sociale. Elle assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens, sans distinction d'origine, de race, de sexe, de religion. Elle respecte toutes les croyances. La langue officielle de la République du Sénégal est le français. Les langues nationales sont le Diola, le Malinké, le Pulaar, le Serer, le Soninké, le Wolof et toute autre langue nationale qui sera codifiée. Saviez-vous que c'est cet article qui constitue le ciment de notre unité nationale, de notre cohésion sociale, entraînant de facto notre métissage culturel, de notre âme éternelle? Honorable député le plus jeune des candidats pendant les élections présidentielles de 2019. Est-ce à dire que vous envisagez de façonner les legs du premier président poète et du premier Maodo si vous accédez un jour au pouvoir? Heureusement, la dernière phrase du même article s'y opposera.
Certainement, je le cite. Le principe de la République du Sénégal est gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. À moins que vous tentiez de nous extirper du peuple. Quand le Mahatma Gandhi se dressera devant nous pour nous dire refusez, agissez. Je cite, le véritable bonheur c'est d'aller en prison, d'y subir souffrance et privation pour l'intérêt d'un peuple ou d'une religion. Se taire, ce n'est pas être muet, ça peut aussi être un refus de parler, de déranger, mais aussi d'accepter. Je vous remercie. Bandiraɓe, on calminama, on jurama, on jettama. En gari ɗo noon wona jabandirde haalande walla tintinde o mo ganduɗa kam woni honorable député Ousmane Sonko ko tintinde ɗum tan wonde en tini haala ko tintinde ɗum tan wonde en nani haala ko tintinde ɗum tan wonde en keeɓi haala ko saabu enen en gardani ɗo pour ɗugdede en gardani ɗo pour haaldede en gardani ɗo pour ñawdede garduɗen ɗo tan ko tegde hunde nde e sarɗi leydi ndi saabu enen fof eɗen gandi gila 1959 constitution ji joyi ndewi ɗo ha hen constitution goto meeɗa change de l'aspect intangible premier article de constitution de leydi ndi saabu premier article constitution de leydi ndi guilay Senghor guilay Mamadou Dia guilay Lamine Gueye en guilay mawɓe ɓe ganduɗa cuddima leppi leydi goppadi en hande teddugal oɗo article mo ganduɗa ɓe mbi ko article intangible saabu ko mabɓe woni article tahɗa gonduɗen ko mabɓe woni article tahɗa jaggadirɗen ko mabɓe woni article tahɗa goto e men foof andi wonde koye leydi he jeeya goto e men fof andi wonde hay goto ɓuura ɗum e leydi ndi on article hay goto meeɗama change de gila 1950 on article wino la République du Sénégal est laïque, démocratique et sociale. Elle assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens, sans distinction d'origine, de race, de sexe, de religion, et respecte toutes les croyances. La langue officielle de la République du Sénégal est le français. Les langues nationales sont le Diola, le Malinké, le Pulaar, le Serer, le Soninké, le Wolof et toute autre langue nationale qui sera codifiée. Woni article premier omo président Senghor wonde Mamadou Dia en e dendagal ilifaɓe tedduɓe wonnoɓe ɗo e leydi ndi goppiri leydi ndi gila nden koye ɗum mahiɗen gila nden en ganda oɗo ko woni gila nden en ƴewani oɗo ɗo yimmi gila nden eɗen ndeeñi gila nden eɗen gondi so wiyama noon hande sika président yahi ko wona hande tribune des Nations Unies fotide haalde ko ɗeɗo ɗemɗe ɗe mbiyaɗe ɗemɗe langue national firti ko wonde hande min mbiyam farnoɗo pulaku ɓiɗɗo pulaku siko woni hen hande ministre des affaires étrangères yahi Nations Unies wiyama yo haal toon ɗemgal ngal wona ɗemgal ngal roni ngal wona ɗemgal ngal farni probléme ari e nder leydi ndi ɗum woni komin cali ɗum woni komin calato ɗum woni komin kalanta ko o mo ganduɗa ko kam waɗi ɗum ɗo wonde ko jiiɗa foof wonko ɗum wawi jibinde kadi minen min jiiɗa probléme immoro e génération men kono kala no poɗɗen wadde pour wadde ɗum défendre ma en mbaɗ ɗum défendre saabu o wi ko wonde sika en jalti e oɗo boros gonɗo e leydi ndi ma en gartu hen wadde mbiyen ɗum enen eɗen paadi ko Gandhi wino ko saabu Mahatma Gandhi wino le véritable bonheur c'est d'aller en prison de subir souffrance et privation pour l'intérêt d'un peuple ou d'une religion wande kala ko jarani ɗum ene foti en jaran saabu en fotani taniraɓe men babiraɓe men goto constitution ɗum deñna leydi ndi ɗum wona jaam gila nden heɗen guuri heɗen celli heɗen yinnodira yimɓe hakkude men e jolfuɓe hakkude men e sereraɓe hakkude men e jaagoji hay probléme goto meeɗa hen won hande taweɗen ko ɗum guittate tawa ɗum jaranani en ittali men saabu mayde sa maayi tawayat Tidiane Anne sa maayi a tawayat Cheikh Oumar Ba sa maayi a tawayat Tafsir Djigou wadde sa maayi ma tawa Yero Doro Diallo en walla tawaya kala mo ganduɗa ko maayo wana min hande komi maayo kono maayde e dow teddugal ɓuuri maayde e dow gacce saabu en goppirtake meslal ngal eɗen jaɓa hangal itte tawa en maayani on jarama.
settade seeɗa e ko naruno mami hade Allah tagge jiidal hakkille men no hande mi nani aɗa wiya e saaha mo mbiyata o aɗa andi on saaha min mbiɗa andi on saaha o holko mbinoɗa ko ni no jogorɓe wiide joni ni mbiɗa Sénégal ko heeɓi ande panda e ñande kalɗa nde won masala mo mawɓe leydi ndi mbanno Sénégal fof ne wurdi noon joni noon sukoyo reno arde tawa masala mawɓe ne jooɗi deyre ne woodi mbiyaɗo itta masala o ɗum ko fuutankagal e pulago settini ɗum haala kaɗon kalanoga jarani mbiyen ko o walla ko an aɗa andi kalnoɗo min mbiɗa andi kalnoɗo aɗa andi ko haalno mbiɗa andi ko haalno yidde wiide haadam salmodirde ma ko yidde teskade e teskinde e settade ko nannomi aɗa haala Allah noon wurdi kam yeeɗi kam yiɗi kam hami fuccudirema ala sago mi haala ɗum député Diaro Keddam mbimi a wona pulɗo reedu kada ɓorɗaki wutte pulagu tawi wona ɗum woni tewma ɗum woni ƴiƴam ma ande gonɗa pullo nde wuttema ko pulagu ƴiƴam ɗam e ƴeede e tewo fof ko pulagu saabi sa naati assemblée a hulata wiide udditi sa yewtoran pulare nden place am o bona sabeɗa andi ko dañƴa fof ko Allah hokkuma jinnaɓe ma dokkuma kono hokkuma ko wonde pullo ɓi pullo e jogade ƴiƴam pulagu ɗum woni ko kalmi te ko kalmi koko hunde ne jananaɓe Sénégal fof ne setti kala ñande waɗi télévision kala ɗomɗaɗo pulare e nder laamu Sénégal aɗa ɗomditi ñande mum so haali sabu adir ko assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe on calminama min Adama Sow député Diaro Keddam so haali ko Allah haajo haala e nden jonde so gayni o sakkitorto ko min Adama Sow député Diaro Keddam beele nattidimo député walla ala nattinani sindo fulɓe fuutankoɓe wonɓe ɓe laaɓɓe foof no yiiro yiɗiro o wakkilori ni mbaɗino noon ma wood ko pular takkani feɗondu mum e guide mum e seydi so min mbima noon ya juttu hen bal min mbima noon bisimilla e kawal a ari e wuuro wiiteɗo kawal koko hoɗi mankani duuɓi temedde ɗiɗi jinnaɓe amen ɗo jibina minen ɗo min jibina komin kaali seeɗa e probléme kawal e ndiyam ko koko min potti kono ko jinnaɓe min potti ko ɗum ko daara min mbawa haal min kaalowo o mbimi miñam mo jiidumi yumma e baaba joɗo fudu mum yoolima ɗo e woydu ko rafi ndiyam wonno e oɗo semaine mayɗo walla 2 semaines mayɗo min mayrama sukaɓe ɗiɗi rewɓe kamɓe fof waɗi ɓe ko rafi ndiyam saabi ɓe gotti haaɓe kaari ɓe jondi kakon eɓe lawɓe manggue nguel yetti dañi seeɗa kuccel lallidde kakon mum cukalel ngel yehi yurni ɗumdu yedde mawɗo ari yidde jaɓɓitaɗe ɗuma Allah kañum yi taw ɗum ko kalami ko kawal fof ne andi ɗum waɗani ɗum so wona caɗele ndiyam tawde noon leydi ndi ne waɗi laam kadi laamɗo wallata ko miskinɓe amin ñaagui on onon wonɓe sababuɓe wonɓe escalier amen e laamu Sénégal ɓe gandun ɗum kewiɗo e kawal lowre fo ala ndiyam kono ko mawɗum probléme ndiyam waɗe kawal o ala lowre ko keɓɓu lowre fo no heeɓi dede jemin mbiwa bisimilla e kawal amin mbawi ñamminde amin mbawi yadde kono séres ma min fuɗi ko somin jagguitima ɗo sa ñaami beelema yaa wuuro ngo ala oɗo forage mo dari ene muɗum million ngaji 45 premier coup sukaɓe kanniyankoɓe mbaɗi ɓayde fo en mbatti hen sen kono min goni hen ko kelkata sippiri ngo heewi min jejjiti min mbaɗiri ɗo ko beele ma pecce rewɓe ɓe ɓuuɓ min duttiti e komin gonno ko min ɗofidi komin mbanno ko min battiri forage fof banggue muɗum joni o debbo sakkinat patat cukken hen rapport wona e toɓɓiɗe haɗana ko lawɗuɗa kaake ma walla min ɗo gonmi ɗo ko wiide komi lowɗa tawi mi haalananima ande tan joguimi ko tekkere mi leppina tekkere nde ha lepp mi foppa yeesam hago leera mi moddina juuɗam ɗe mbawatama ɗen faya jama lottoɗo ala ɗo jarowo ala ɗo te kadi ko kalmi ko lowre foof ala ndiyam kono jeeyi inde nde ko kawa sa wi commune Ɓogilaji 49 capanɗe 4 wuuro kamɓe fof ɓe ngala ndiyam no ɓe poti kono noon so wiyama ala ndiyam lowre tan haqqillaji fof kooti kawal ngon woni gongo nde tawde noon Allah addi ɗo seydi so min kalanma ɗum naara noppi ma amin gandi ɗo dariɗa ɗo saɗa jogui capacité tottude ndiyam kawal ko adi oɗo ñalawma nde arta min ngala hen sikka waɗat laamu noon liggorta ko noon ko otina min mbaɗima escalier sa hooti yo Macky Sall te amin ganda aɗa jogui ƴiƴam aɗa jogui cuusal aɗa jogui lasɗi ɓuccidde e Macky Sall mbiya ɗum kawalnaɓe goyti ndiyam mum caɗele ɗe ko ɗo tonni amin ganda ɗo wawi ɗum te amin gandi sa haalni Macky ma nan par ce que Macky ne andi fulɓe ɓe laaɓodiɓe a wona hen seeɗa seydi so bisimilla kawal ka ɗo noon wiite ko Moussa Ndiaye ko ɗo e kawal jibina Allah jarama ganda e Adama Sow min heeɓi on ɗofta table to Adama Sow en taji ko yimiyanke mawɗo guila jimi ɗo windi ay jimi ɗo ɓamtal taw ko woɗɓe bindi ɗum hollirde wonde aɗa rewi ɗo kala ko windete e ɗemɗe guilliji e ko waɗate hen mbeɗa andi somi rokkima konngol ya wayno hay sinno ko yimre wotere ma artana men hen hay sinno ko wuulago jamma walla ko goɗɗum walla ko goɗɗum ceerno Adama bisimilla eyyi aɗa andi min jime ɗe takkiɗe miɗeɗe waɗa tan ko siko tawi gorko pullo jooɗima walla debbo pullo jooɗima miijima waɗi jime mum so suddima leppi leydi teddungal jime ɗe potani maayde walla hay so siwawi suddade leppi teddungal ko kam yaltini ɗum e fittanu mum
wadde ɗum foti ko jangguede ɗum foti ko wuurde ɗum foti ko wasde nattude ɗum tagide ñande foof hayso min waɗani composé jimé ɗen mbiɗa yiiɗa joni kala baɗɗo jimre tawi nde mi weeli tan min mi layande belma nde wuur nde wona archive nde wasa mayde ko ɗum tagi joni comme no mbiɗani mbiɗa jogui ɗo yimre nde ganduɗa waɗi ndeke Cheikh Oumar Ba Cheikh Oumar Ba hikkade jaami France min cikkanno bon ko natti wuuro Allah waɗi ɓe jaami France Allah waɗi o ari o nani jimre nde jimre jimnoon kam wannoon jimre nde inde nde ko titone nde ko mayde wonno nde jimmi nde kedi o heeɗi nde radio tawi miɗo France o ari ƴeewoydemi galle Djibo Allah hoddiri noon min kaldi ndeke mi andano wonde mo wuuri wadde miɗum duwano o kam kadi waɗi nde ɗo yimre o inniri yimre nde ko Wulago Jamma o wi ko Wulago Jamma noddi ko ballal woppittake goto ne jibina basal namni ko sagataɓe wonduɓe e casal ko gon Wulago wulla e pular e dental kala mbo ene notito hen yo wonde pellital hanki nde en famano mbiɗen janggude pular ko leltal famnoɓe kaɓana ɗum e dental ɓe coka ɓe leltina e gollal hande en paami janggude pular ko fertal ko rewde ɗemɗe goɗɗe goppalngal ma woni leltal pelle ɓamtoje pular carima e keewal mbo woni kala namna ballal mum jawngal pindina ɓiw e koddijo mum ko alda e ceerundal janggen ɗemɗe gadiɗe en lollude gandal janggen mbeɗeɗen egga hen gandal e pinal janggen ɗemɗe windere kutorgal janggen ɗemɗe windere kutodiral nde hoɗdaɓe gasataka ma gostodiral Afrique naaɓe jaɓata saynirede ɗemgal ngam ɗemɗe ɓurodirta so wona e bindi caktal ndeke pular way kono ɗemɗe goɗɗe e baawal so janggama ma riwtu kala caɗele e basal Cheikh Oumar Ba a jarama mboɗi ɗum ɗo ene wono tonggol ngol ganduɗa ngol ko pottam leñol eɗen uddiri ɗum yewtere nde ɗo en gaari ha e waktu men gasi ɗo won konngol battinigol ngol joguiɗa e hojomo ngol eyyi konngol battinigol tan ko yettudema e yettude kadi mawɗo galle o duwanade ɗum kam e joom suudu mum e dendal ngal ɓeeɓo liggot ko ɗum hina wela no feewi saabu dañde ɗe kalɗa mi wi ɗum layi ɗum assemblé ɗemgal so haaletake mayata saabu wonɓe ganduɗa ko ɗum tan welataɓe e nder fittaji ma neɗɗo welata ɗum koko cikkumi hen woni nder fittaji mina wela ɗum kono sa alaɗo kalɗa ɗum onon on mbaɗata min invité walla woɓɓe mbaɗata min invité faraki won yimɓe yomin ngar min kaala kono minen tawde min jogui ko haala min way kono les parlementaire jogui tan ko haala minen komin kalanno ko assemblé min mbawa wiide yo ɗum tegue min mbawa wiide minen mi wawi tan ko haalde ko tegoɓe noon mbawi min wallude tega ɗum ɓe ganda minen min meeɗi ɗum ɗo haalde saabu so wawi noon tan c' commande ɓeɗo wonde assemblé wonɓe toon eɓe kaala pulaar kono soɓe tegetaki ma ɓe nelnoɓe ɓe toon maɓe mbiɓe kam goni toon kadi ɗanani taw noon allina amis heɓe toon liggo heɓe mbaɗa toon koɓe foti ko waɗde wadde noon maɓɓe wonɓe ɓe assemblé hande wonɓe toon miɗoɓe duwano miɗoɓe yetta miɗoɓe wiye wonde kala moɓe mbawi wat yoɓe kaalat hen yoɓe musnin hen ɗemgal ngal woni musninde ɗemgal ngal so kaala ɗum so yiiɗi taw wonbo ɗum weeli so yiiɗi taw ala mbo ɗum weeli an kam haajuma ala hen min kam en tout cas ko on philosophie jogui noon toon ko ɗum mbaɗani noon jarama denɗi Seydou Sow mboɗo sikki a waɗino mbaɗannoɗa so rokkude yewtere foof hakke mum namde ɗe ganduɗa ɗe no leliri foof aɗa jaabiro noon e fanno kadi mo ganduɗa o ko laaɓɗo tongaɗo mo yimɓe foof ina pamira a holliri kadi eɓe cakkelɗa ɗo ƴettude yimɓe Cheikh Oumar Ba janggo ɗum hollide wonde hay taw woni intellectuel mawɗo a janggoyi Maroc a janggoyi nokkuji goɗɗi a artiɗo e nder leydi ma haɗata ko wondemo nde intellectuel a fotani ɓoorade kala ko ganduɗa ko windete e nder ɗemgal ko janggate ɗum ko windande o fetere kadi nde yimɓe foti jaggude musidɓe tedduɓe nde ɗo tonggode temedde ɗiɗi capanɗe jeetati e ɗiɗi yewtere mon ngalu ko mawɗo Adama Sow honorable député 11e 12e législature kañum wonno koɗo men hannde yo Allah rokku en hawrude yewtere arore Allah jarama on jarama ɗi kalannoɗa min ɗaminino ɗum tan ko soko a laami ɗemgal leñol ma ɗi téléji e radio ji ɗi kalannoɗa darnanani hay caali leñol ma saka wadde hen téléji Allah jarama on jarama ɓe darnoɓe jumaji e jamaji darnanani hay caali leñol ma saka wadde hen téléji beele wurnude hen ɗemgal leñol ma ɗi téléji e radio ji ɗi kalannoɗa min ɗaminino ɗum tan ko soko a lamtinoma leydi ma caggal laamu laamiɗo mo jinggani min ɗaminino ko lamtoɗa leydi ma guitta mone kolla fayida ɗemgal leñol ma ɓeɓe Sonko rewi e mum en so laamima ko yiɗɓe sortude koyɗe ɗemgal leñol ma te ko an wonno jingowo alaɗo ko ɗum waɗi
min kaɓi woyande leñol ma ɓe alɗuɓe daraki beele ittande yewende ɓiɓɓe leñol ma ɓe laamɓe laamiɓe daraki wallude leñol ma heɓa fodde mon e nder teleji leydi ma Adama Samba Daddy Sow ñande cuddeɗa lebbi leydi nder suudu sarɗeji min jeewama sibu dendagal pullo pasniɗo pular e nder suudu sarɗeji ina yeɓannoma min jii toon jettoje fulɓe kewɗe kono min jiyani toon pullo hono ma ko ɗum de addani min wayde nde wonno wayma ko golle ma jangde e laamu e ngaalu addanadima yeɓade leñol ma ala ɗum ɓeydanma ko wawde faabade leñol ma ka gendiyanke ko ɗum addanimi windude nde yimre mi hettina ɗum dendagal gendiyankoɓe leñol ma ka jiɗɗo nalankagu mami yime mi waɗa hen ɓosoje mi ittinira ɗum yewende dendagal ɓiɓɓe leñol ma e wonno ka pinɗo pamɗo an a nangirani nalankoɓe ko ɓoccole kuywe leñol ma a tindini wonde ɓamtare leñol e ɗemgal wawa yaade gaga gendiyankoɓe e nalankoɓe leñol ma nde wonno so ɓe goni kuywi tan ko leñol ma woto gueno waɗe hen kuywe ya barki ko tampanɗa leñol ma ko min Dono Souleymany Sow ruttuma teddugal e nde yimre ɗum ko fodde ma sibu dendagal fulɓe to goni e windere ina foti ruttudema teddugal ko fodde maɗa yo Allah yurmo yaafono en Adama Samba Daddy Sow yo Allah yurmo yaafo yo Allahu yurmo yaafo